بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray on fof on hiwrama, on jarnama, on weltanama. E haray hande kadi, e umma islamiya on mofte julɓe ɓen ha hewti e communauté ko wiyete Pullo Fuuta kon, ha hewti e karamokoɓe jooma gande ka leñol Pullo Fuuta, ha hewti e siɓɓe ɓen fuu, communauté Haali Pular fuu e hoore leydi ndin, ha hewti e communauté guinéen on fuu, e kala neɗɗanke on ka o wawi wonde e hoore leydi ndin. En humpitike nde ɗo fatunde ɓeɗo siɓɓe meɗen, ɓeɗo nene gotoɓe meɗen, ɓeɗo karamokoɓe meɗen, Oustaz Sherif Diallo, karamokoɓe andaɓe, lolluɓe, andaɓe ka réseaux sociaux ji ɗo, andaɓe tinnareji muɗum, e wakkilareji muɗum, e dawaji muɗum, e yamirgol maɓɓe, e haɗugol maɓɓe, e tinnagol e kaɗo diina, e yanganagol oɗo goonga, e noddugol e kaɗo diina, e yamirgol ko moƴƴi haɗa ko boni, e invitugol karamokoɓe tedduɓe, yewtida e maɓɓe landoɓe fi affaire kaɗo diina, e ɓanginangol jama on ko ɓe tagira kon fi muɗum ka hoore leydi ɗo. Ɗum ɗo wona ko huccani, wona ko majjani, wona ko suuɗani aaden hay e gooto ka hoore leydi ɗo, wonande wonɗo e oɗo midiya ko wiyete Facebook e ko jokki ɗum ɗo. Haray non, tagaaɗo fof tagaaɗo, nde wonno o ari ka aduna o wuri seeɗani, ko o maayowo, ko ɗum ɗo woni ko haani yanganade, ko ɗum ɗo haani ko jinganta, ko ɗum ɗo haani ko kurkanto, ko ɗum ɗo haani ko gollanta. Nde wonno ɗum ɗon kadi koko hewtantamo, nden ñalande hewtay tawa o woodaka. En torike communauté Lagine fou ha hewti e communauté Haali Pular fop international, adna lam fou, kala ka Haali Pular jo woni. En torike communauté Europe, e Asie, e Australie, e Amérique, e Afrique. En torike kala ɗimmoɓe e weldiɓe e yiɓɓe e siɓɓe e famille Oustaz Sherif Diallo ha hewta e suudu galle maɓɓe ɗen, mana jon suuduɓe maɓɓe, ɗum ko ɓeygure maɓɓe nden, immorde e sonnaɓe maɓɓe e fayɓe maɓɓe, ha hewta e esiraɓe maɓɓe, ha hewta e mawɓe maɓɓe, ha hewta e korol maɓɓe. En torike fof yarlagol, yarlano Oustaz Sherif Diallo, siɓɓe men, nene gotoɓe men, karamokoɓe meɗen, tedduɓe meɗen, yanganiɓe kaɗo diina, noddi e dow goonga, tabiti e sunna, haa Allah subhanahu wa ta'ala ƴettiti ɓe e dow ɗum. En torike gooto kala anndunooɗo ɓe, ma yiyaynooɗo ɓe ka social media, ma jokkitaynooɗo yewtereeji ɓe, yarlagol ɓe, yarlanoo ɓe. Tagaaɗo kan, so ari ka aduna ɗo, ko ɗum ɗo o habbi. Ma ñande ko weeta, tawa on tigi alaa. Kono yo on tigi eto, o yangano fii kaa ɗo diina, nde wonno ñande goo weetay tawa on tigi alaa. En torike jamaa on fow haa hewta e pageji social network wonɗi ɗin e nder Facebook ɗin fow. Social network ji wonɗi e Facebook ɗin fow, yimɓe noddanooɓe diina e karamokooɓe, jannooɓe e waajotooɓe. En torike jamaa on fow yarlagol, yarlanoo ɓee ɗoo karamokooɓe meɗen, ɓee ɗoo siɓɓe meɗen, ɓee ɗoo neene gootooɓe meɗen, ɓee ɗoo yiɓɓe meɗen ka diina, e ka enɗan, e ka leydi, e ka jeydigal, e ka hoddigal. En torki Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allah yaafo ɓe, o yarloo ɓe, o yawtana. En torike subhanahu wa ta'ala, yo Allah subhanahu wa ta'ala yaafo ɓe, o yarloo ɓe, o yawtana ɓe. Malaikatu Rahmani jaɓɓo ɓe. Yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗu Jannatul Firdausi wona werde maɓɓe. Yo Allah jalbinan ɓe qaburu maɓɓe on. Yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗu kala ko ɓe wonno e yanganaade e fii kaa ɗoo diina, yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗan ɓe ɗum. Yo Allah waɗan ɓe ɗum joddi aljanna yawmal qiyama, yawma la yanfa'u malu wala banuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Haray naadaali lan ɗoo si wonaa muññintingol jamaa on, faatunde siɓɓe men ɓen e neene gootooɓe men, karamokooɓe men, hoddaaɓe meɗen, jeydaaɓe meɗen, enɗan meɗen, Oustaz Chérif Diallo. Haray gooto kala waawi ɓe waɗande du'a bi zahril ghaib, ka wirni toranooɓe Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yaafo. Waɗi noon ko ɗum woni ko ɓe ɓuri hatonjinde hannde. Enen kadi iɗen habbi ko men kon. Ɓaawo ko neeɓa ma yaawa, enen kadi en hewtay ɗum. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala yaafano en nde himo ƴettita en. Hadha wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.